assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Calmini dendagal julɓe ɓe, en calmini dental ngal ɗo ngal wawi wonde e dunde baba adama he foof. En calmini kadi julɓe ɓe foof e kuuɓal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñalawma hande o ko ñalawma jettirteɗo Allah no fewi. Nde wonno ko ñalawma dañal, ko ñalawma ɓeydare, ko ñalawma eywa mo ganduɗa mo almuɗo ɓeydorto e ceerno mum. Saabu sikki ala eywa immade wuro e wuro, leydi e leydi ara eywa ligganade ceerno mum, warñande ceerno mum, tampande ceerno mum. Ɗum ko Allah tan andi keɓal muɗum no foti. E ɗum noon waɗi ñalawma hande o ko ñalawma mo jettirten Allah. Enen arɓe ɓe e enen kadi tawaɓe ɓe, enen foof ndendi fandare nde. Enen kadi ndendi gollal ngal, enen ndendi eywa fandare men kadi e ceerno. Alhamdulillah rabbil alamin. Ngol ɗo dawol eɗen mbawi wiide eywa rawane kamɓe ngol ɗo dawol ɓe puɗɗinoma arde gardugol ceerno Ahmed Tidiane en eywa e dental ngal diwan Fuladu o. Rawane Allah addinoɓe, kono noon on saaha ɓe gari ko e yantude e pellital, garno ko hawridde e pellital. On saaha koɓe temettata fawɓe. Hitande hikka nde noon no fodde no jiiruɗen ñalawma hande o, ɗum ɗon eɗen mbawi wiide ko hande woni fuɗɗode. Saabu en gowani yirude ni dente garoje ɗe foof, en gowani yirude ni so wona pellital. Dente goɗɗe ene gara gila Kedougou en fodde temedde joyo en, jeegomo en so heewi. Ɓe hen ko temed tato, ɓe hen ko temed ɗiɗi, ɓe hen ko temedere. Ɗen dente fof ene gara ɗo, kono dental bangal ni fodde ujunere neɗɗo, ɗum ni yiya ko e pellital. Ɗum ɗimmiti ɗum koye ngal ɗo garal hande. Eɗen jorti ceerno eywa kanko ko nafoore men aduna, ko nafoore lahara. Eywa sa yi yimɓeɓe ene nderɗa arde tampande oɗo ceerno, ko Allah holliɓe ko woni ceerno ko. Nde wonno ceerno eɗen mbawi wiide enen hono makko ala e nder aduna he, enen to meɗen. Hay sinno woɗɓe ene nangui seremɓe mumen, enen kam ɗo men ɗo mbiyaten ko hono ceerno e ngala hono ceerno. Kadi sikke ala lomtiɗo Cheikh Tidiane, lomtiɗo Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam eywa e nder aduna he hande no jiruɗen fodde ko Allah holli en ko kanko. Kanko noon arde tampandemo, ɗum ko dañal manggal woni hen. Ɗum noon ko hunde nde jettirten Allah ñalawma hande o, ko ñalawma jettugol Allah no fewi. Eywa yimɓeɓe gari e keewal kadi eywa ɓe tampi fodde no ɓe poti tampirde, ɓe golli fodde no ɓe poti gollirde. Eywa ɓe darima darde nde poti darade gila e maire uji ɗi, goto foof waɗi hen ballal mum, waɗi tinnare mum. Nde wonno ɓe pawani juuɗe mabɓe tan ko ceerno, min gari koye ceerno, ceerno ene waɗana min. Ala kamɓe ɓe guitti koye posuji mabɓe, kadi ɓe mbaɗi ko fodde koɓe poti wadde. Ɗum noon ko hunde ganduɗa ko yettirtede Allah no fewi. Nde wonno keewal pongal ni wawde joguitade ɗum no foti jogotorade ɗum ni wona hunde wemde. Ɗum noon eywa kala ko yiya hen e perguitte, ɗum koto banggue tawaɓe ɓe wona banggue arɓe ɓe. Ɗum noon ko hunde kam nde jettirten Allah, enen mbiya eɗen jettaɓe, eɗen jaraɓe, eɗen jettanaɓe Allah kadi e ñalawma hande o. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. En jettide Allah no fewi. Min jetti Allah tigui rigui noon hande Allah mbawɗo min wallude addude arde ɗo ɗaɓɓude moƴƴere ɗaɓɓetede e dow mbaɗo guesa mo guesa mba ceerno Ahmed Tidiane. Hitande fof hitande emin garanno, kono hikka e moƴƴere moɗon e jabade duwaw ceerno, garal ngal hikka ngal won mo meeɗaka arede. Oɗo sifa meeɗa wadde hikka fuɗɗi. Ɗum noon mi weltanima Fuladu, zuriya Fuladu fof mi weltanima ɗum. Ɗo e mbawa limtude par commune, e mbawa andude adadu neɗɗo ko ari ɗo. Sawno min mbiɗo waɗano calcul ji ha joni mi majji no foti yimɓe garɓe ɗo. Mi yeehi ha ana so manque ujunaje ɗiɗi ko seeɗa, windere ka fayi to woɗɗi. Ɗum noon ko hunde yettirte Allah no tigui rigui noon. En tout cas weltare wonno yimɓe beltima. Ene ñaagui Allah tabaraka taala Allah tabitanta en ɗum ɗo. Ceerno ñagono en duwaw Fuladu foof na ɗomɗa, na sohli duwaw, na sohli duwaw makko. Fuladu ko Fuladu makko, Fuladu ko Fuladu moɗon. Salla Fuladu ko Fuladu moɗon. Fuladu foof hande ari ɗaɓɓude moƴƴere keɓetende ɗo nde e almudagal amen to Allah e nelaɗo muɗum, to barke Cheikh Ahmed Tidiane min gar ɗaɓɓude ko moƴƴere nde Chérif. Min ñaagui Allah tabaraka taala kala garɗo ɗo
emo arani e jinnoɗo arde emo arani yalla okko feccuɗum e moƴƴere nde en tout cas enen nde kam ɗum ɗo ko hunde garanta gonde ɓeydare e meɗen ko barke Allah ceerno Amadou Tidiane oɗo ceerno Amadou Tidiane Ba Vélingara ko kanko udditi groupe o uddirani zuriya Fuladu fof waɗɗum e waɗɗum boggol gotol pour min mbawa famodirde ay hitande fof emin gara kono min gadata ko par groupe ji kono hikka machallah fof famodiri e ñalorom hande o eyyi min gar ɗaɓɓude mana ko julɓe fof garta ɗaɓɓude ɗo ko ɗum min gar ɗaɓɓude to Allah e nelaɗo muɗum e Fuladu fof ene sakki juuɗe mum e yeeso ceerno emin ñaago duwaw emin ñaago cokalel manguel ko ari ɗo debbo e gorko garɗo emo arani emin ñaagui ceerno no duwano Fuladu eyyi emin ñaagui ceerno no duwano Fuladu no duwano Sénégal fof no duwano Sénégal fof kono Fuladu surtout Fuladu makko ko ɗo e jeeya ko ɗo e jeeyi caggal ɗum noon ko heddi ko kanko jeeyi fof aduna o fof ceerno ala ɗo haaɗi so Allah ala ɗo haaɗi aduna o fof omo jogui ɗum noon tawde hande ko ñaloro meɗen enen Fuladu e nder guesa makko mba ɗum taki ko ne wedde Fuladu makko emin ñaagui duwaw eyyi mi junnotako ko ɓuri ni e yeeso ma an Chérif assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh voilà jarama caggal yettude Allah e nulaɗo muɗum ko salminde Chérif e salminde dental ko ari ɗo ko no Alaji wini ngal ɗo dental de ko weltare Fuladu ko ɓamtare Fuladu nde an Amadou Tidiane sosɗa ngal dental kalduɗa yimɓe ha ngal sosa nde yimɓe ɓe naati e maggol ɓe tawoy ndeke ko bannoɓe rotar wona ɗo fonno tawa hanino ɓooyino saabu yimɓe no garanno garda par goto kono ko ardude ni ɓuuri wadde fayida ha ceerno seedano en ɗum o anda ko ɗo jeeya ɗo ko ɓen gari ɗo woɓɓe ɗe gimmo leyɗe gara ɗo taw Fuladu no daɗa yimɓe ɗiɗo tato gara kono sini ɗo continue en tawat Fuladu fof wona ɓoggol gotol anda kala ko ɗo jeeyi ko ɗo kadi jeeya caggal ɗum noon mi junnota ko ñagade tan Allah ceerno o ñagano Fuladu nde Allah heɓittoɓe Allah ɓamta en waɗa jaam e kisal e ɓamtare wassalam ko ɗum ko suusi kono noon ndi wayno hono no ñakugu e dankanteri ndi e cukayel ngel ni cukayel ngel wawi dankanteri ndi ñaku ngu wawi cukayel ngel awa yinde ɗum waaji joni ko hulno ko minen min kulno ko kanko o suusi ɗum ayi tabarakallah o renne yini yimɓe min miɗa sikki noon no ka ma denɗirawo am o wini miɗa sikki ɗin konguɗi ɓuraka wonde gonga saabu si wayi watti ni wonti hitande fof ɗum ɗo ni waɗat min kala mi waɗanat kawuji am ɗi denɗiraɓe am ɓe bottari taw ndin ko dana ɗin bottari ko paalaɗo barke e baraji fof e haaju mum hutto fof ñamata ndi ɗum ko goo e gueɗel ɗimmel ngel Alhaji Malick haali haala kankade haala ɗen waɗi important no feewi komo haali ɗo ko alhamdulillahi e min mi wawa ɗum yejjidde e komo haali ɗo ko haala makko ka konngol ngol mo haali ɗo o wi wonde e ceerno komo ɗo ko Allah okki ɗum ɗo ko noon woni ɗon ko noon tigi waɗi ɗum ko haqiqa minen fof miɗen ceedi ɗum e haalotta kono enen eɗen gandi komo wi ɗo ko ari ɗo ko fodde ko ujunere walla ujunnaji ɗi walla ko temedere eɗen gandi wonani asakal ko heddi ko faala arde ko enen eɗen gandi ɗum ko ɗum waɗi kono du'a o ceerno o yahat ha yettano ɓen ɓe garani ɓe si Allah jaaɓi inchallahu taala koni gandirno ɗen koni wowno min beltima no feewi ceerno ko enɗam mum wonɗo min Mamadou Saydou kalowo ɗo o ko enɗam am wonɗo neɗɗo hulata enɗam mum a faami ɗum waɗi mi weltima no feewi mi duwima alhamdulillah minen mama amen laaminoma Bisaɓor toon Saydou Diawo fowɗi andi mama amen laamino Kantoro ndi leydi Seeku Yaabo e Yaabo e hoore muɗum e joni hoɗum heddi awa ko onon jeeyi ko woni ɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi sur sal mo ganduɗa ceernajo mawɗo mo ganduɗa toon to leydi men Gambi omo jogui toon dente jeyɗo jeyruji kasalika ha Dakar kadi ko noon o wayi alhamdulillah min Gambi ɗo wonno ceerno Tidiane Ba haalnimo dowol oppi haaji makko e golle makko o ari o tawtirama dowol ngol ceerno Mansour calmina bandiraɓe caggal holko duñma oppude haajuji ma gara kawɗa e ngol dawol ceerno machallah fa tabarakallah mawɗo Amadou Samba Lo min duttima salminado min mbi kadi wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu
kadi eɗen calmina dendagal kadi rewindiɓe ayawo ngo e dendagal yeeɓiyankoɓe Nangue TV en calmini fof en juurima eɗen calmina kadi ceerno men khalifa men ceerno Alhaji Ahmad Tidiani Ba khalifa timmuɗo e lomto e banggueji ɗi foof eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓoynimo e jeesa men yo Allah ɓoynimo kadi e jappere nde yo Allah ɓoynimo e khalifagal ngal o ɓooya duusde kadi o ɓooya kadi ɗowde dental ngal mawɗama Samba Lo fa tabarakallahu yettode wodani Allah nduɗo noddaɗo ko noddaɗo Allah ko noddaɗo nelaɗo Allah ko noddaɗo Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu hono Allah subhanahu wa ta'ala wino tan ya ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa rasul iza da'akum lima yuhyikum ɗum noon ko ndu noddaɗo woni nduɗo noddaɗo kala julɗo gonɗinɗo Allah ene foti notade kadi nduɗo noddaɗo yettode wodani Allah noon nde ɓe kabri en alhaali dawol ngol dawol yamirore ko fati e zurriya Fuladu mana ɓesgu dental ngal almuɓe ceerno wonɓe e nder diwan Fuladu wa ngolɗo dawol hayso tawi tawno en ko lamorgo leydi Dakar walla tawno en ko Fouta walla kala to ɗum wayi woɗɗude foof e nder joktina windere ɗi kala ko nangunoɗen en goppat garen ngolɗo dawol nde wonno neɗɗo wawa dañde dawol ɓurgol ngolɗo dawol neɗɗo wawa dañde dawol ɓurgol ngolɗo dawol ɗum noon eɗen jettirɗum Allah nde wonno ko ɗo barke dañoto ko ɗo malal dañoto kala ko dañate e moƴƴere aduna e lahara ko ɗo dañoto ko ɗo heɓoto sabu nela sallallahu alaihi wasallam o wi barke ko ɗittan keɓata barke barke ko gueɗe ɗiɗi keɓata ɗum arqul jabini wa kaddul yamini warñede ma tampere ma doole ma keɓa barke walla ƴet mana totta ko wiyete ko hadiya ko ɗiɗo ɗiɗi keɓata barke ɗum noon yo Allah hokku en barke seerenɓe men hokka en kadi barke jinnaɓe men bija seydul wujubi asahabi ko dañƴen ko kadi eɗen ñaago Allah yo Allah hokku en fanninde ɗum yo Allah hokku en fanninde ɗum ɗum ɗo kay ndeɗo moƴƴere ene ka safinatu Nuh alayhi salam ene wayno laana annabi Nuh alayhi salam ngare male ɗon ngare kison ngare mana daɗon ɗum noon enen fof yo Allah waɗ en hisɓe yo Allah waɗ en dadɓe yo Allah subhanahu wa ta'ala jaɓan en golle ɗe assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah taala wa barakatuhu ceerno Mansour a jarama Seydi Sall bandiraɓe beltima enen ɗo hande e guesa ceerno meɗen diwan Alaji Sori e fof Sar Alaji Sori holnoɓe keblori toon haaɓe tintodiri ha autoji keeɓa haaɓe gari dawol ngol bisimilla ma eyyi ko noon tan Sare Alaji Sori min ɓooyi arde ɗo dawol ngol waɗino saaha ko tundu diwan o ɗon tan ce amen ɗe kono noon joni komin Sare Kandia komin Badiom ha Mampating ha Madina Sérif fof ɗi commune aji fof ɓe ndenti ɓeyɗo machallah fof ari noon tigui tigui noon arama no fewi otoji ɗi no foti Aliou ko ari otoji sappo minen kay min gummori ko Diawɓe kono ko 7 place e motoji min gardi on noon oto tawa he otoji ɓe andindini to otoji jeenayi woni tawti o yawoni sappo ɗum woni ko ari ɗo en ari tigui tigui noon wadde ko ara ko ayi keweni ndi macha ayi mi gari do moƴƴi kadi ayi hacceerno Serif Seydou tawtorama dawol ngol ɗum kay hay Serif Mamadou Saydou tawtorama ceerno oɗo Mamoudou weli ngara kanko ne tawtorama hen e oɗo ceerno Siradio wiyte o Sare Lawoto kanko ne ceerno Oumar ɓe fof tawtorama hen dawol ngol machallah arama normal hay Mampating naɓe mi yiiɓe ɗo kamɓe ne délégation ɓurorɓe kay mi yiiɓe ɗo ɓe kewi ɗo hay Mampating hay Diawɓe foof bele ndungu hikko ko ngol lawol ngol dawol tan batton hikko walla oɗon ɗemni ndungu siltude wadde dawol gongol walla ko hitande fof ko laal goto garton eyyi wowi min gara demal min garoya coñal kadi moftere sabu waɗino saaha hitande Madia ɗo waɗanoma ko minen coñnombo min garat coñal machallah Alaji Mahamadou Sare Alaji Sori an inde nde Alaji Mahamadou Sare Alaji Sori jarama ceerno an inde la rabbil alamin min ɓooyi arde ɗo minen Sare Alhaji naɓe kono noon Allah ko moƴƴo ɗum yaaja tan yaajande wonno ko moƴƴere Allah koko wayno ceerno ni ko fayiga ceerno kala koko ɓeydoto wona ko ustoto Allah ko moƴƴo noon min gonno ko Sare Alaji tan minen tan garanno kono joni min keeɓi commune aji 4 min fofo min garda ɗe maɓɓe ɗum woni ɓeydare e woni ɓeydare amen to Allah e nelaɗo mum e woni ɓeydare amen kadi
e ngaluuji amen miɗen hen teski argol ngesa ceerno ngol ko wallata amen ko miɗen teski ɗum no moƴƴi wona seeɗa Allah noon ko moƴƴo miɗen ñaago Allah kadi on Allah bannoɗo noon yo Allah ɓeydan min ɗum yaara yeeso enen kala e julɓe ɓe kala mbo hakkille mum ala ɗo yo Allah femtin ɗo hakkille mum sabu ɗo ko nafoore mere nafoore aduna e laakara eyyi ko ɗum wonno ko addi min ɗo Allah ko moƴƴo sarifajo meɗen nani minenne kadi seerenɓe amen won arɓe min garde président commune amen o woni Alaji Malki Dia kanko min gardi e mawɓe amen woɓɓe kamɓe noon ɓe ngala ɗo mi anda so a haalde maɓɓe walla a haaldani e maɓɓe kono ɗum fof de waade noon minen kam miɗen calmina tan miɗen ñaago Allah yo Allah heddu min e gargol ngesa ceerno gurdam amen fof min mbaɗi ɗum ko caggal ceerno inchallahu taala ha yeeso Allah eyyi ko ɗum wonno komin jinno hen ɓeydude ƴeewi dawol ngol ko mawɓe ngari ko fof elle sukaɓe ɓuuri eyyi janggo jam ko wiyete toon dol keɓɓo ko wona ɗum fayna eyyi ko noon wayi ceerno en mbiyata soɓe ngari e juulirde so tawi ko leyɓi daneji tan goni ɗon ɓe ina ɗamina juulu yirbaɗɗon kono so tawi cukuli ɓaleji ɗi ɓuuri hewde ɗum koko kontinta tan noon kadi ngesa mba wayi ko mawɓe ngari fof tawata ko sukaɓe pilti mawɓe ɓe laabi tati ɗum hollata en ko yeeso koko moƴƴoyta yo Allah moƴƴinan en yeeso noon saabi Allah barke Allah ene laaɗo mum e jarama ko Aliou Dioum Sare Alhaji Sori moƴƴi jarama anniya ma moƴƴo ari ko dañete ɗo ko a dañi si joomum noon heeɓi arde de ɓuuri eyyi ɗum noon sowona yettude julɓe ɓe yettude bandiraɓe en ñaago Allah ceerno men yo Allah heddumo yeeso men yo ɓoydusde en enen kala e julɓe barkeji ko wonɗo fof enen fof yo Allah feccu en hen si fecci en kadi wota bon aduna e laakara bi jahi rasulillah en dallahi ɗum noon min calmini on min calmini bandira e Madina fof inchallah haso assalamu aleykum a yi dawol ngol heewi kadi ɓuuri welde fof kadi sukaɓe tokosɓe sa ƴeewi ɓuuri hewde mawɓe ɗum holko hollirta ɗum ko hollirta tan ko moƴƴere e battane moƴƴe nde wonno sukaɓe ko ka en goni janggo kala ko ƴeftete aduna ɗo sukaɓe ngala so woni ko mawɓe tan mawɓe koko dartoto ɓoyata tan taw dartima kono cukagu kam ko kam jogui sembe eyyi sa yi sukaɓe ene ngara e nde ɗo moƴƴere aɗa jogui jikke aɗa joganiɓe jikke to Allah wonde ko maɓe moƴƴire eyyi so yimɓe male sukaɓe ndewata heko moƴƴi eyyi ɗum noon en jetti Allah addi sukaɓe ha heewi kadi ɓe tinni ɓe liggo alhamdulillah ko noon min jiiri garal sukaɓe yo Allah nawru ɗum yeeso bi jahi rasulillah en dallahi jaram no feewi ceerno Alassane bandiraɓe beltima no feewi sen gari ceerno bisimilla pour fof anne kadi konguɗima min barkedema eyyi komin jii hen tan sona yettude Allah e weltare e ɓeydare e jikke mbo gasani wallahi ɗum de min jii hen ɓe sukaɓe koɓe cembi hen koɓe gari hen ko addani mawɓe ɓe weltare saabu neɗɗo ko donowo muɗum o ɓuuri yidde yo ɓurɗum e ko woni he moƴƴere ko so neɗɗo yi ɓiɗɗo mum walla hono wiyete almudo mum walla miñum ina sembini kam ko ɓuuri yidde ko andu kam ɓeydata ko sembude min beltima no fewi sukaɓe kadi eɗen ndu o yo Allah ɓeydu ɗum ha heewa kadi yo ɗum wonan en janggo men daɗal yo ɗum wonan en malal ko tañƴina e ceernajo he ko yo taw en dañi ko fellita ene ko jorta hen ko yo taw Allah rokki en du'anima onon e radio Daka FM min mbi on yo Allah ɓeydu yo Allah sembin yo Allah acci ɗon hen bawgal ngal yo Allah hokku on ha timma barke nabil Mustafa allahumma salli ala sayyidina Muhammad bisimilla Allah Diallo so min gari tan e ngesa ceerno tawan miɗen belti gila min jotti miɗen turi miɗen ndema Allah ko moƴƴo kadi min keewi gure amen ɗe fof ngari min ko jawɓe jooɗi minne mi ardi toon e yimɓe jawɓe inchallahu eyyi min belti no feewi fodde ko garɗa ko kewal yimɓe ngal kewal oroji ɗi ɗum holko miijo ma rokkuma gonga ona miɗo ɓeydi weltade eyyi miɗo ñaagui Allah yo mbo wuuri kadi ɓurni otoji yo yimɓe ɗum ñaaguimi Allah eyyi miɗo ñaagui ɗum Allah e miɗo ñaagui ɗum dental ngal e ceerno foof yo Allah ɓeydu yo ko arata min ɓurni hew otoji min ɓurani hew kewal yimɓe eyyi
aɗa andi koyno ceerno Diama Tidiani Ba tampande ɗum en mbiya tampana Allah keɓa Allah walla tampanɗo Allah keɓa Allah elle ko ɗum woni ɗo hannde gonga ɗum i selli kanko kay ko yettude Allah tan miɗen ñaganimo Allah ɓeydana mo gurdam juɗɗam e jeese men wadda ɗum e cellal e sembe ya barke Allah e nela ɗum Allah ɓeydan en duuɓi makko ɓeyda cellal makko e sembe makko ya barke nelaɗo inchallahu miɗen jiɗimo no feewi min kam i wayno aduna o fof rendat heeda sengo tawa nene am e baba am i tawa so heedi sengo kanko ɓuranim inchallahu miɗo yiɗimo yidde miɗo yiɗimo no feewi inchallahu taala hay hikka ko jaami hajju mi yahani wuro amen ha mbimi gili makka mbimi ɓe ma mi ara ha mi yi'a ceerno on tuma mi fuɗɗa yaha wuro amen garmi ha Madina ɗo mbalmi koɗo galle makko ɗo on tuma jawtumi wuro amen Sare Alaji Sori inchallahu taala jarama lo